e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayamen mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah kadi no fewi. Hande o eɗen jogui weltare mawde e oɗo ñalawma men alet woni dimanche ene hawre 16 lewru octobre taw ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi eɗen gondi e galle jinnaɗo en biyeteɗo ceerno Amadou Deh mo ganduɗa ko on ceerno wonno toon to Tonguiya hande ko galle makko ɗo gonɗen gam arde yewtidde makko tabarkalla machallah eɗen gandi ko fate dental ngal omo jogui hen ko heewi ko ganduɗa sen keɗima en kettidima ko ɗum nafoore mere gila to ceerno men mawɗo ha ceerno men Khalifa hande o ha hunde ceerno Abdoul Aziz ceerno kono kadi toon to Abi Sama Wono to ɓe gondino ceerno Adama Niang ɗen gueɗe kala so Allahu lamɗo jaaɓi omo jogui ko ganduɗa so yewtini julɓe en keeɓa hen nafoore mawde e hunde e jinnaɓe men ceerno Abou Dia ɗon dillaga men rahmatullah eɗen gandi ɓen foof goni toon to Abi Sama Wono noon ceerno Amadou Deh bisimilla ma camina bandiraɓe eɓe belto eɓe beyto yiidema kono kadi e nande sawtuma labtuɗo bisimilla camina bandiraɓe. Salmindeɓe e juurade ɓe nagade ɓe duwade e duwonade ɓe no ceerno wirata ni ceerno men ceerno Abdoul Aziz ceerno bamum abde is ende hawri e ladial min jeehi toon duwaw Allah waɗi ceerno ardi ñalede ɓesgu seere mum ngo fof on zaman ceerno wi yimɓeɓe mbatte haqqillaji moon Abdoul Aziz o mo jiya toon wuro ngo ko jogor ngo waɗode pecce ɗiɗi kanko noon Allah ko dokku ɗon polgu kala mo wondi ko polowo machallah baba Abdoulaye Djiby wi min komi seede ɗum downo kanko ceerno Abdoul Aziz ceerno kanko fof adi nanude ɗo solox kanko adi adduɗo oto moto kanko adi huɓɓude ɗo courant o ñande huɓɓunde e ceerno men ceerno Ibrahima Diallo rahmatullahi alayhi ari hoyni courant o est ce que Allah kala yaajede Allah ittata muɗumen adde dental e rewnata ko juuɗe Abdoul Aziz ceerno Allahu akbar oto moto o ƴetti ɗum ɗo o nayi weli ngara ka Abdoulaye Djiby mama Abdoulaye Djiby ne baba Abdoulaye Djiby ne daranno kayitaji ene woni toon lewru ronki dañde kayitaji ɗi on zaman noon baba Abdoulaye Djiby wi so wiyama ko joom pol kanum ko seede ɗum woni toon lewru ne ronki dañde kayitaji nde ɓe kawri o namdi ɗum o waɗi ɗum e oto moto he o nawi ɗum nde tisbar julde tawi o gayni kayitaji o joftini ɗum gaay so wiyama ko joom pol kanum ko seede ɗum ñanden Allah min makko ceerno min goɗɗodirani o dinki dande oyi min no wonno kono mbami neɗɗo jogor tom tan ko timmal mum ceerno ko maccuɗo Allah o haali mbi kanko de wonno kono o wayni o wayi neɗɗo jogor tom tan ko timmal muɗum ceerno oɗon gandi kono mbamini am mbami makko moɓɓe mbi ala min ganda maccuɗo Allah mo jeeton o de dow makko ina hulɓini ko nder makko ko jumri sa naati a yaltata machallah Allah waɗoy nden sa sikki ɗum sa hoyi ɗum ɗa susata haalde Allah waɗi en jiiri gite men eyyi fodde o meeɗi kay kanko ceerno ko ceerno mawɗo wurti ko ɓe mbaɗi batu kanko ɓesgu ceerno mum fof ɗo caali ɗo ɓe kaali haal ceerno Tidiane Sadi Dieng ɓen goni awladul galbi sifilaji ali ceerno Ousmane Thiam en no goni haal ɓiɓɓe seere ɓe fof no mbayni kanko ceerno Abdoul Aziz ceerno o wiyata ɗo warni Allah kamɓe fof no Allah waɗiri ɓe ni kankone Allah ina rokkimo mana ceerno wi hadara Allah o won ko jaaɓi yo haalanmo jaɓani yo haalan hay goto tan o woyi eyyi oɗo ko ni gueɗel gonguel ngel laawol meɗen ceerno mawɗo ko rutti ko fas 130 o laawol ceerno men gadanol Allah waɗi en jaadi e ceerno rawda Cheikhna Amada Tidiane ɗo kanko ceerno Abdoul Aziz ceerno o dari ɗo rawda ɗo o wi ceerno ndu wonɗo e dental ngal ngal alɗa saabu ɗum seɗen gara ga jiɗɗen ko ardude e mabɓe o wi ga noon miskinagal addata ga neɗɗo ndu wonde e dental ngal ngal alɗa ceerno ceerno Mansour duwan denta duwo ceerno Mansour ala duwo mbadde duwo ha ɓoye ceerno Mansour duwi nde ceerno Mansour haljiri nde alhamdulillah ben ceerno Mansour duwoto nde o ñaagima Allah dendagal ngalu ngu Allah mofti e kaaƴe yo Allah yaltinan ɗum dental ngal ɓe dañata ɓe loroyaaki ɓe loroyaka dendagal ngalu moftingu e jaarede yo Allah yaltinan ɗum dental ngal ɓe daña ta ɓe loroyaaki ɓe loroyaka
o wi dendagal ngal moftingo e ndiyam ya lendan ɗum dental ngal ɓe daña ta ɓe loro yaaki ɓe loro yaaka on zaman ceerno men wi Allah jaɓi heddi noon omo rokkira goto fof kalno moyiran ɗum eyyi oɗo masala ko ni masala goɗɗo keddiɗo de ceerno men Ousmane Thiam rutti e jomum Allah waɗi min garmi ɗon ceerno Mansour ina dow jami salmede ceerno Mansour deke ko baygal de min gartani min mbi emin telloyo ceerno Mansour kala gonɗo ɗo woto tello rokkan ɗum jungo minen fof min mbaɗi noon telli mi garmi sa lesga taw mi mana musidɓe fulɓe ɓe ina garri gonɗi ɗon e kalda e ceerno Abdoulaye ceerno en daari huccite e ceerno on zaman noon ɓe kaali koɓe kalmi kaldi ceerno Abdoulaye ceerno wi ceerno ay oɗo no Ibrahima Diarga ɓe moƴƴi haqqillaji kana ko ceerno haaɗe mbawi ruftude hen ceerno Abdoulaye ceerno wi ceerno wi nam o dendagal ko ceerno wurduno ha yeehi kan andi no waddete hen Allah yawmal qiyamata annene noon tugguɗo ɗon haɗo Allah hanni an andi no mbaddete hen koy on zaman ceerno men oɗo deƴƴi ko juuti o mi tawi ko tumo o jooɗi ko juuti masago fatiha laabi salba sappo ɗiɗi o duwi eyyi ɗum ɗo ko e gueɗe ceerno Abdoul Aziz ceerno poɗɗe dental ngal nana eyyi ɗum ɗon jinnomi haaldere banggue ceerno Abdoul ko haaldere mabɓe to gasata eyyi banggue eyyi oɗo masala tan darten ɗo jarama fewi ceerno Amadou Seydi Dé torkal machallah jinnaɗo ɗon ceerno Amadou Dé toon to wuuro men Tonguiya oɗo sawmo juude wuuro men Teddungo Madina Gounass legal men Missira ɗon tigui o woni machallah en nani ndiɗon gardinde payidinde ko fate ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno torkal machallah ceerno Amadou min beltima hen no fewi no fewi no fewi ceerno Amadou onon elle on gonino koyeno Abi Samouna on goni toon oɗon gonde ceerno Adama Niang no fof no gonɗen toon no gonɗiɗon makko e sifaji baɗi noon e holɓe gonɗiɗon toon min de fodde ko jami toon ko kuytade Baba Sarr e Baba Demba Salamata dutti denta jami Abi Samouna min eyyi fodde no tawruɓe ni mi anda no wonirano adan kono nde tawmiɓe nde kam tawmi eɓe goni e tampere almudagal e tampere ñamde eyyi on zaman noon ceerno men Adama wi kam tawɗa boom joni ko weeli adan ɓurin ɗo sattude eyyi kanko noon o wi kam ɗum kam fodde ko haalno tan kaltanmi ɗon kanko e ceerno Bassirou Sall ɓe meeɗi arde ga Hurjo ɓe jeehi Fator ɓe gari ha ɗo on zaman ceerno mana ɓe juuri ɗum wokkiɓe ko rokkanoɓe pokkiɗi pay Tamba ɓe jeehi ha Tamba ceerno Bassirou wimo min noon ceerno Adama won rafi mo gondumi mbiɗi ruttade Madina Gounass mi haalana ceernajo o on zaman ceerno bisimilla almuɓe no kalima Allah almuɓe ceerno men Adama wi o rutti o ari ga witti tan o janki ceerno mo fergo ceerno wimo tuwat kanko no fadimo toon ha ɓooyi o arani on zaman tawi kallu gajjino ene fewne manam mawɗo gendarme ɓe o ene saha foof ene yaaha Samba Ilo wari ɗo kan mérite ɗo noon o haalan mawɗo omo yiiɗi yaade Madina Gounass o yimo ñalawma alarba garani nangam Allah waɗi ɗon heure yoni o ari on addimo ha Madina ɗo wetti o namdi ceerno Bassirou toon ɓe mbi ha won bano noon dari o kono mana yawti tuwat kam ceerno men Adama de haalantami on zaman noon o yawti tuwat wari ɗon mana zaman hirande o yetti o tawi ɓe kirtoɓe gaddi hirande ɓe dokkiɓe oy kanko hakke ko hirande o ronkan ɗum o nokki o ronki modde mi mbimo ñaam koɗo min nan tan tawɗo hirande amin weeli min dañi lamɗam o waddi hen hawmoɗi o nokkiti gongol o waddi hen hawmoɗi o immi on zaman noon haɓe kadi o ceerno Bassirou omo jogui mum haaji ɓe jaadi haɓe goɗɗi oy min de a leeliri kam ga ɗum garɗum humpitade on wimo min noon mi jankima fergo on zaman noon o haaɓi ɗum kaɓgol dole mo fonno mi jeeyan ko haaɓi ɗum kamɓe ɓe ganda so wona Cheikh Oumar ko on woppirta Cheikh Oumar no yewtore ceerno goɗɗo e kadi on mana jafimamo wimo ene ara ga safara ndeke yeehi jankima fergo on zaman noon on acci ɓe mbaynodiri o hooti
je jimmi namdade almumen kono goto almumen min jewtide wi kam nde horande ceerno Basiru wimo say sukaɓe nawtaɓe so jinnaɓe mabɓe jaaɓi jangguinaɓe so calima dokkitaɓe jinnaɓe mabɓe wi ko ni on zaman ko hootiri kanko no woni toon ha mo wuuri o janggi hankadi haw yettima ɓargol wi kanko yo hurjoy o ara gay hurjo ari ha ɗo yetti ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu ɓe kaldi namdimo fofo no way ceerno wimo so tawi ko Allah jiilotoɗa joni sa memti ko bakkat on zaman noon ceerno rokkimo ko rokkanomo o hooti on zaman ko kandi ɓe jangganno haw yetti ceerno mabɓe janginanoɓe o on zaman on wimo joni o addi ɗum ɗo nan ɗum ɗo jimmi duwandami on wimo ala joni waɗ ɗum ɗaw ala mbiɗi heñi sen wiya ko raɓe de ƴis ko on yaade makko haymi o waɗi radif hayso ko nisif wuli wiide on noon ko ceerno kaɗɗo woto on ɓilade wi on joni tinno nangganam ɗum ɗo tan mbiɗi heñi hami yahata amen mi salmina nenam mi arta somi ari mbaɗen ko mbiɗen ko o yo bisimilla o rokki on o fokkiti o yettoyaki yummakko en o arti Madina Gounass kanko ni koni o ardi ñande o haalantami nde o wi gila ñande hen ha ñande o haalante hayso o hoyɗi omo yehi Fouta hoyɗata komo fiya e kanko ni Allah waɗirimo ɗo hawrte joomi kanko ni koni eyyi machallah ko noon tigui ceerno Amadou weltanama no fewi machallah bandiraɓe nani kono kadi beltima ceerno Amadou somi artide banggue habaru ma an hoorema ceerno Amadou hol hitande yi aduna holto yi aduna holno ferde ari ɗo ha ceerno e ɗum to guiya ɗum de to banggue jiigol aduna ngol mi anda duɗmum mbiɗa andi kam jinnaɗam debbo wi kam jibinami koɗo wiyete ko Fouta ɗo wiyete Gurel Hayre tan eyyi ko ɗon jibinami o wi jibinami kadi ko ñande altine samba min julde taske ni kam nenam o wi kam eyyi duɗmum noon ine denti am he eyyi amma Madina Gounass naatimi ɗo ko a 60 ñande jeenayi taske aljuma asurul jumati eɓe jaaha asurul jumati min gari ɗo eyyi o ngol lawol kadi ceerno Abdoulaye Ceerno mbiyanmamo minen giwdi gila Tamba ha min gari ha ɗo eyyi omo iwi Dakar omo addi solok so minen giwdi gila Tamba min gari ha ɗo eyyi on ɗum noon ko a 60 woni Allah addimi ɗo garɗo addunom ɗon wiyetede ceerno Alassane Mamadou on no wuuri ha joni jangumi e muɗum ha alwalam jooɗi ɓamtumi ha timmimi lantanalu birra alwal ngal tawi miɗo yawi jangde muɗum woni ñaguimi ceerno gartumi ɗo ceerno Abdourahmane de bamu ceerno Tidiane de oɗo on kadi Allah waɗi min gondi ɗon ha ñan timmi wala kadi wassalnami heddiri rendinde hisbaji nogas e deftere nde on Hawre Ladial mbindumi ceerno lettere ceerno mbinawma Abissa Mouni Sere mbiɗo nan toon kala hen jangguiɗo ma renata Alqur'ana on zaman o rokkimi bete ceerno Djibril Ly ceerno Djibril e ceerno Adama kamɓe gonno jangguinoɓe toon on jokkitanimi nogas ɗi on zaman ɗo on jokkiti nogas nan kadi nanmi kadi hankadi e janggude himla e rasmo en Allah ɗon kadi Hawre Ladial woni gontidmi e ceerno Adama mbanmi e muɗum fodde ko Allah munoyemi janggu ha hankatini woni joni mi haljiti fodde ko miijinomi janggude ko mbiɗo miiji naade arno yimɓe miijiri naade arno heni ko neli am ceerno men oɗo wonde min e ceerno Adama yo min gargay woni min woni hitande daka oɗo jagga woni noon a harjina ga ya to eyyi on zaman ceerno men o ari yo ceerno wi min ceerno Adama min gargay alwaɗo noon min gar ceerno wi kam noddirno mami komi watti diima e ceerno Adama oɗo e duɗal he ko yamirma golla ko han ma gacca woni jilden hande ko noon o amma babam ne jile ñande garmi ɗo o wi kam ɗon ɗo miɗi heedi caggal seeren ɓe o ala yam haaju yomi heeɓe seeren ɓe alhamdulillah rabbil alamin ceerno mawɗo o wi kam ko o woni ceerno ma gorgol hajjane wi kam ko o woni ceerno ma ɗon ɗo aɗa woni caggal makko enen gondi eyyi alhamdulillah rabbil alamin minnen de ceerno waɗimi e duɗal nde o haɗimi ko ɗannade nde babam Hawre Ladial mbaynimi ceerno oɗo miɗi ha duwaw babam o wi kam o yamiri yomi yaato ceerno mi haalan ɗum jamirde ceerno kalam ɗum ceerno wi kam sinno ceerno ma yamirano mbiyanno ɗum ko wata ya
mbimam ko ya jooɗo jangina kono ɗaɗi ceerno ma yamirum no ya kon wata nden woni gilden ha e nge ñalluɗi alhamdulillah rabbil alamin mbiɗo ɓarfini tam non tigui ceeramoɗo a weltanama no fewi elle a woni no tonguiya seeɗa aha toon en woni jami to ko 60 ala lan 2000 lan 2000 jami toon gommi toon duuɓi 16 eyyi toon kadi alhamdulillah ko ceerno naymi toon ko o wi kam ko dendagal ko waɗate ina yaafe sowona dewgal karmugal ngal wata jaɓ waddede ɗum wata jaɓ tawi ɗum soɓe natani ko harmi hartoɓe soɓe calima woppiɓe hen alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum wonmi hande Allah jola ittudemi toon ɓe wadduno kamɓe hen goto maayi yettumi goɗɗo mbattumi e oɗa ɓe jamfi kamɓe kumnimi ngal on zaman haala kaɗo gurdu gurno wano waɗi fo ha Allah ittimi toon purde ɗum ne kadi ɗum ittimi toon eyyi ɗum ni on masala kadi ɗum wayi fodde ko Allah waɗimi toon ko noon Allah newni kamɓe dewi to ɓiɓɓe julɓe tato renɓe alqur'ana aha kay ɗi ceerno Ahmad Koundara ɗi ceerno Ahmad Mouhtar Koundara ɓeɗo ɗiɗi ɗe goɗɗon ɗo wiye Huudu So ɓeɗo tato Allah newnimi toon deni alqur'ana ɗum kadi koni tongiya kadi Allah waɗi non tigui ceerno Amadou weltanama no fewi a jubbino nane hunde ceerno Abou Dia bisimilla holno ɗum wano on nagre elle abisa mum woni toon seeɗa on ceerno Abou Dia ne ceerno men oɗo so ari tawdimin e makko wiyata min on gonde o kono on ganda ɗum ceerno Abou Dia lega Ramtoulaye ɗo ala on ceerno Abou Dia ko abisa mum eyyi on ko toon woni Allah waɗoy o wurani joni noon Allah waɗoy noon nde wonno komin denɗiraɓe min jewtida won gueɗe goɗɗe so haali woda ko kalmi mi yeddikino wiye kam on ko jiilorɗa alhamdulillah kanko noon komin kaldi ina heewi kono gueɗe ɓurɗe hande himmude haalde ɗe kanko o wi kam dendagal farillaji ɗi Allah nelduɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni mana korka hajju asakal koy so wona julde julde noon o nela sallam ari ha yettiɓe kaldi oyi koye ɗon li'itidal waɗa oyi kono ayno li'itidal saɗiri ɗe julde ni noon saɗiri e geɗe keddiɗe foof o wi ine saɗi jiya neɗɗo habbira tan hawo silmina o hojjinaki o ƴuraki o oñaki o weeɓani eyyi o wi neɗɗo noon kadi kala no jiiɗa mbaɗa andu ko noon Allah waɗiri Allah yejjitani o wi neɗɗo heewani ƴewde wonɓe ɗo heewi ko hoynade wonɓe dow o wi ko noon andu kala ɗo daariɗa wonɓe daroɗɗa watta haqqille ma ɗon Allah juumani yejjitani o wi ko noon so wiyama nelaɗo Allah ko ndem ya sallallahu alayhi wa sallam o wi on koɓe Allah hawrdinnoɓe wo amma an mo Allah hawrdini hande o ko o woni sallallahu alayhi wa sallam maɗo o wi sami ya Cheikh Ahmad Tidiane Diagne ko a Cheikh radiyallahu taala o wi ala on ne woodi o gonko noon Allah hawrdinma o woni radiyallahu taala anu maɗo wata hoyno ni kanko ceerno Abou Dia omo wiyatno kam ni wi kam laamu aduna naatoyat Madina Gounass o so ɓe ngari ɓe gona ɗon ɓesgu Madina janga ha wawa gandal ngal ɓesgu Madina jotto darto ko Madina wonoti capital l'islam o wi kam ina wayno joni mongowi addama awama ɗo haaki fuɗi on zaman catal addama gerfinama hen so catal ngal ɗa ittama wona gerfinangal ngal woni jahowal o wi ko ni ɓe garat ɓe gondota ɓesgu Madina ala ko andi alhaali awduna gasa ɓe gondama haɓe ganda haɓe gayna on sanga Allah ittalamu watta juuɗe Madina nagga kanko ceerno Abou Dia nde ƴiwidemi ni machallah eyyi eɗen joguino mawɗo goɗɗo wiyete ko Baba Aliou Ɗaifa walla mbiyama Aliou Kendi ɗeɗo ɗiɗo dental ngal ne heewi hawniɓe kono ɓe ɗiɗi koye hawniɓe nder hawniɓe tawa on Baba Aliou mo kalami on woni kanum o wi kam bamen Mahmoud bamum Saydou Kacca ceerno Mamoudou Sarr andi on hawre leƴal ko nema woni on hawte leƴal nde hawri hen ko kanko e ceerno Alhaji Amad Ɗaifa o wi ceerno wiɓe aadi Allah hawri noon e ƴettede ruuhu oɗo neɗɗo du wontuɗe dental ngal fodde noon ko Allah waddini e makko fodde ko nananmi e makko ko woni ko namdi momi ko gueɗel godi heddi ko fof kanko haalantami
عند أموية علي وكندي أموية علي طائفة بما بعد علي أنك أدم يد علي وكندي ويدم يد علي وكندي دين لد دين هي وكندي كمين واني أنت تشرن سم يهيني مسوار هنيام يام فم أرتيرات ويكون ميدان يد رداند واب إن يوني سوانا تا منودني مجولي مهالجي رداند يهاتا ويسو متوبي bidandi wana min felata medani fellude mido fertigi kono medani wafde goddo ko min am rimoni ko heddi fodde ko nan mi makko ko o wi kam gilaw nyangi lawol Cheikhna Ahmad Tidiane ha nyande mawdo men goto mi Daoud Hafsa hawre lajal o medani witud lazim makko subaka to wana jama nyande hen tan o wirde tan o mijo ono waya ha o tampi o yehi o wonde on ha on moftoya o arti o wirde lazim makko galle makko o wi kam ceerno men radiyallahu ta'ala ceerno do radiyallahu ta'ala anhu wi sinno wonano wato jom sari en bilade so tawi waptu tisbar yoni o julna fedde ya wonde ara o julna ya wonde ara o julna yaha kono non man so non jom sari en biloto mo watti dum non ada yahanno jama a hawri o mo julna rokki dum jungo e on sifa Allah rokki mako julbe makko dum non Allahu akbar kanko babala jari dafen kanko na o yi kadi ceerno mawdo radiyallahu ta'ala anhu almubbe so jodima yo jewtirat ceerno men o wista almubbe ni jewtira ceerno men woni jobdi mabbe ko welede Allah o wi sabu dum so tawi ada juula ko baraji sa juuli baraji minnata sa hori ko non sa aski ko non sa hajji ko non sa yehi yamirode ko non o wi addi non dum da so tawi oɗon kala ceerno woni gueɗal mon ko woni jobbi mon ko elede Allah o jam o to ɗum to aɗa miijo to aɗa golla aɗa miijo yo amma so jooɗi moɗon kala ceerno moɗon tato haqqillaji mum fof ina dendi onon fof oɗon ketti ɗum waɗi almuɓe so jooɗi men kala ceerno woni jobdi men ko elede Allah eyyi kanko Abala Diallo tawi kanko no haalni kam ɗum ɗo eyyi o wi noon ma ni o wi Allah waɗoy noon wonde yo duwono yoɓe duwon dental ngal refi makko mo wurtoto e joomi ko o noddumi Haruna yari oɗo e Abda Mahmoud Hawa jeeyo mburu o mbimi ngari ceerno e mawɗo goɗɗo nanɗa mo sellani ala waɗi min jaari toon mbimi noddirnomi on ko ha gonon seede ngol ɗo konngol kaltiram momno e ha ko noon tigi minen ɓeɗo tato min ngari hande ko lomtade dental ngal ya duwono ngal kangal fof on zaman o duwi Allah waɗi o hutti e joomi ko tawi mbiɗa abi samona mi nani ceerno e ceerno Basiru jehi toon min yi ko biyete Mamadou Paate o wi ɓe nawantamo ko Amadou Seydou on zaman ɓe jeti ɓe gendino ceerno Basiru cam woni jitum cam gonɗi on sa ngaɓe kootimo on nawanimo on eyyi ɗum ɗo kadi ko ni wayi kanko rafi makko mo ruttoto joomi ko min jeeyi to minen ɓeɗo tan min mbi min ngari lomtade dental ngal fof duwono ɗum Allah waɗi o duwi eyyi on noon kanko tawi omo jooɗi omo haala ceerno so yewtere aduna ari o yimmoto heɓaɗa saɗa andimo tawama jokkon so yewtere ari ɗon aduna ari ɗon o immo o yahaloɗe caari ɗo min andi ko jeerno o yerdino o heɓa saldu wondu sa andimo tawama ɗon jokkon haala ceerno so yimɓe gaddi yewtere o fottude o fayi jama wonno ko yimɓe machallah eyyi a haali nane ceerno Abou Dia banggue jettoɗe hooti en an en kanko ɗo so ari Madina jettoɗe nayi o yiiɗa ɗumen o yiiɗa yettede hoot o yiiɗa yettede añ o yiiɗa yettede an o yiiɗa yettede lo o yiiɗi so ari o yiiɗi ko jooɗade o yiiɗa ruttade so ari o yiiɗi ko yidde o yiiɗa ande so ari o yiiɗa ko fellide o yiiɗa ande so ari o yiiɗi ko wonde mana cembuɗo o yiiɗa wonde lawɗo yiiɗa e jewte makko nan tigui ceerno Amadou a weltanama no fewi machallah ceerno Amadou ari ɗo Madina ko ɓooyi wasata batuji ceerno waɗanno walla ala gurɗe ceerno fincanno hay takaji ko tawtorɗa no ɗum wayatno foti ko tawtorɗa walla ko jiiɗa tawde gongal am Cheikh Tidiane won hen gueɗeɗe Allah tawnatami eyyi won hen kadi keddiɗe won hen kadi jejjitaɗe eyyi andi nane ko mbimi o wi hadara Allah o ceerno Abdou wonko hadara Allah o jaaɓi yo haalanmo kanko ceerno Abdou jaɓani yo haalan hay goto en nani ko haalanta en koye hadaraji wona en nani ɗum woni seede ceerno Abdou ko hunde hawnide eyyi wa amma mi hawride omo haala radiyallahu ta'ala kanko
gila koɓe baydaji Naam kanko ceerno Hosso Ido radiyallahu ta'ala gila koɓe baydaji ɓe jeehi ɓe tenoyi e ɓe keyɗi heeg ngene ɓurti on zaman noon wiyanomo sa waɗi liggi jaddere kala ko nduwiɗa Allah jaɓat on zaman noon won noon sarɗi mo wino waɗano hen manda ko sa wari laasi taƴani mataw noon nde mbari nde tawi laasi ki taƴi mbimo o yala nduwoɗen tan ɓe jaɓi ɓe nduwi kanko ñande hen ko l'islam o duwoni noon oyi ñande hen noon haɗani min ñaami ha min kaari oyi hono wayi hande no calɗo hono wayi hande ɗum ɗo kadi mi hawririga ni eyyi eyyi alhamdulillahi rabbil alamin eyyi en beltima hen no fewi joni koye leegal misiro ɗo gonɗa ko jamaɗo beele ko ka almami jamaɗo walla ka wallodiral mabɓe tan kadi oɗo galle kadi beele kon gimmiɗa Tunguyago nanguɗa gallo walla a nanguima guila Tunguya ala oɗo galle ko gonmi Tunguya ko ɓiyam ɗo yo Mouhammad Siradio on nangani min galle o e wamma fodde ko garmi ɗo ko wonno komi jangguinowo tanira kon mi wonani almami e fodde bir o ko ɗo juulanmi ñalɗiɗi mi yaha jama mawɗo eyyi ɗum kadi woni ɗum kadi woni noon ɗum sifori noon way wadde min beltima no fewi min beltima no fewi e machallah dara julɓe fof kadi beltima kadi nani kadi haalluji ɗi inchallah beltima hen no fewi joni to banggue wasiyaji ma tan banggue julɓeɓe hono porto wade e yamnore nde no porto sifirade e ceerno kono kadi ha kadi liggotoɓe radio ɓe kadi ha e foof hol wasiyama mabɓe eyyi banggue kam yimɓeɓe huno ko ceerno men ceerno Ibrahima Diallo radiyallahu ta'ala anhu kadi fodde dental ngal mbiɗo jooɗi omo haala o yittinno yimɓeɓe no ɓe jiɗiri ceerno ni ɓe jiɗodirino noon e koye mabɓe ɓe jeehi jama ɓe jeehi yamirore maɓe mbattu salmodirde e malekaji e beddaji ceerno am Diallo haaliri ni mbiɗo jooɗi eyyi radiyallahu ta'ala anhu omo haalde mo on zaman miyam ko min suka min garmo duuɓi 13 meeɗi nandi kadi omo wiya kala jawɗo bakkar mum yo sooda radio o wi ko radio tan jogotoɗa keɓa nder suudu ma leloɗa dow mbaldi ma aɗa fecco bakkatuji aduna ende nde woni o reeɗa ɗo o wi kuɓɓa radio Sénégal nden fijiri keɗɗa ɗum o mbiya yonani kuɓɓa mana radio Mauritanie nden fijiri keɗɗa ɗum mbiya on yona on Bakar yonani kuɓɓa radio mana Engele o mbiya on Bakar yonani kuɓɓa radio Mali mbiya on Bakar yonani kuɓɓa radio Lagine mbiya on Bakar yonani kala leydi keɗiɗa a feccima Bakar muɗum ɗum kam mi hawri e ɗum mi hawri e ceerno men ceerno Ousmane Thiam min ñande hen mino goram yalla yirma ko e Djibril Wane min mbimo emin jiɗɗo haalami hunde Sidy Diallo min manda Sidy min gandi mo ceerno min mbimo haala min haala ceerno on zaman noon o deƴƴi o wona haalne ko Allah addata ɗum wonno komi lemsuɗo cakitori momi dani o wi min de mi heɗnomo ceerno man haala kono haalaji moɗon ina ceerti ina nandi ko noon ceerti o wi min ñaɗi keɗi ɗum de o yaɗan nden Engel wiyatno ko Gambia o wi Mali wiyatno ko Soudan o wi keɗɗa radio Sénégal keɗɗa radio Soudan keɗɗa radio Gambia keɓata radio Mauritanie Lagine wonno wirno Lagine de o keɗɗa radio Lagine o ceerno Ousmane wi on jamma de a yiyatane lawɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam on ne wi ko ni ne runo eyyi babam Mamoudou Sall e ka Mamoudou Sall on wurani e ka Mamoudou Hawa ɓen jewdanno haala ceerno moɗo radiyallahu ta'ala anhu ka Mamoudou Sall wi o meeɗi arde ceerno Bamamadou Mamoudou docteur tawi Bamamadou docteur heɗonto ceerno habaruji so o ara o habara ceerno ceerno ari noon hawri e habaruji ina kaale on zaman noon o yiɗi ɗaɗi a heɗoton tan huɓɓi ceerno ala ñif ɗum ina ñamira hudurno jeygue ñamirta ɗo yorko ni babam Alassane Baylo noon wonno Allah waɗi min komin yewtidiɓe no fewi fodde ko Allah yiɗimi e makko komi lemsuɗo kala momi kaɗo haala o wi kam aha ina wawi wade noon wonno kamɓe kul yomin hofi sanin o wi kam minne min Alaji Abdoulaye Diowol min meeɗi ardude min calmini Mamadou docteur min tawi radio ngo e ngo huɓɓa e ngo yima on heeñi ñifi ceerno ala huɓɓa
oy te woni kumballi fuutankoɓe hankadi ne mbaɗan daƴa haɓe ndeƴƴi o ceerno wi hubbul waɗan minal iman ko ɗo ceerno yaltiri o wi ceerno wi radiallahu taala anhu ine waawi ine woodi ɓe waaɓe momtaade e koye men jana daraja cheikhana amada tijjani tagga ɗum jawtide heen jana daraja ne laɗɗallah sallllahu alayhi wa sallam tagga ɗum jawtide heen njaha haa jettoyo allah gonta allah mo ina rewa allah oyi muɗɗo toon noon foofata so ɓe jiwti toon noon e ɓe garta so ɓe ngari hay daraja ne sallam ɓe ñiiɓa ɗon koyngal on sanga ɓe jewta ɓe ngara he daraja cheikhana amada tijjani ɓe ñiiɓa ɗon koyngal ɓe cuppito so ɓe cuppitima fodde ko foofata mbaadon cuuro woni hinere joomum kon hen baadel gotel woni liman billa tagore Allah nde fof Allahu akbar baba Abdoulaye Diop wimo ceernam almud dañƴo o ceerno woni gueɗal mum o wi so ustani mo de ɗo tolni fof tolninamo ɗon koko woni ustudemo o wi muñana min seeɗa o wi ceernam o de yomti cheikhna amada tijjani so addima e dara cheikh tidiane o accuma ɗon goɗɗo wiye ceernam o de lomti nabi sallam eyi so ardima e dara nabi sallam woppuma ɗon o fifdemo to weeɓani goɗɗo piɓɗo moto Allah ɗo kalɗo tolni Allah tolni ɗumen ɗon e Allah allahumma salli ala sayyidina machallah ceerno Amadou a weltanama no fewi machallah bandiraɓe juɗɓe nani kadi paami beltima yo Allahu sellin sembina noon mi bandiraɓe mbaɗen cem mbaɗen abonné mbaɗen partagé e chaine YouTube mo Nangue TV no ceerno waddu waw ceerno sakkiddo o sakkiddo alhaali duwawune miɗen ceerno moɗon wiya Allah jaɓanta julɗo miijade moƴƴere nde o jogara dokkudema saka ñagoɗa mo hanma nanani mbiɗa Allah jaɓanta julɗo miijade moƴƴere nde o jogara rokku ɗum saka ñagomo haɗa ɗum Allahu akbar heddi noon rokkirma no gandirɗa mana andirani eyyi ñanden o wi daña haaju neɗɗo ine siin a andama o andama a yiyanima o yiyanima omo jogui o noon haaji duwoɗa ga Allah jaɓora haaji o humtoyde duwa o humtoyde haaji makko ɗum waɗe e kayitaji maɗa yawmal qiyama tawe tan mbiya mbarɗani heɓan ɗum aduna jarama no fewi jarama bandiraɓe en nani en beltima e dokken aade kadi saaha goɗɗo kadi inchallahu mawla bandiraɓe sehlaɓe chaine YouTube mo Nangue TV are moon ko ni tan woniri humpidde on Allah jarama on jarama